the TV. Tit on the TV. Eddie do tit on the coin. Cheikh Omar Kane lorida ci proye basal kabo humam binagal mo gandanda hore mako famda hala hewo golle darani do din l'islam ha tentini fil fil tundri inter windarende dum non fondation miroir de l'islam eden ngandi ko konku miji dum pulni dum addi dum inter windarende dum non fondation miroir de l'islam ujun naji tati netto be biyebe noddi on conférence religieuse jogordo wadde dimanche le 24 juillet 2022 ton tradition blues à partir de 16h bandirabe musibete dubi kalabi wa shodon la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah astaghfirullah tabite demgal mum ene noddane arata e kewol ara e pewol woto hay goto wajji kino daro e bol ne tawno se l'islam noddi enen kada len poti hebade e hebade e heblade e notitade tigi ne tawno en gala buri dine men gis maram julet bandirabe musibe tedube hedibe randabe ngurdam yebobe ne ayaw titon de tv en jetti geno jidodo bodo walato julene baju roisien kobe timodana babe jaren nene baba njuroden halifa be dine halifa be bangi dawrugul ne tawno kala ne jida hore no ubri won hore won non be nangi tigi on biyamo non woni wayrede ko nonani waylare dejjire jaka yejjide jeru jaka rundi saha ko tambi ne tawno no wodane ade kala yincinde dido dumunaji fof ngonno den ko fuuta kumbu yummen nokku men don do katara den nokane den kadi ko nokku mo jidden korsina den korsin den mo battora den kadi battor den ne handita ni yanne tawno sondo woni ko do kon hakkide mo ko les ne tawno ko nyamete ko yarate ko fofona do tawre ko les tawre on biyama kadi yimbe gummi koy julde on biyama odon jarro odon jafo ne tawno kalo ne miijo jombata o fuujo heewi do Allah taala to walandi kedi do surtout minen haliyan kobe joyi jo fof wasata woda do min tergiti wala joyi jo fof wasata woda ko min kali taw non e min mbawi umminde hen berde yoga hen dum non minen do banga galamen ga min jarlima min jafima yo Allah hokka en faggade baraji Allah hokka en tigirigi momtenede bakutuji Allah hokka en arjigaji kame yajende sura en riwtana en musiba e bala kame jayyaji bandirabe hande non jidden yewtude koy goto e hohobe lenyol gol goto e hohobe dine wononi Cheikh Omar Kane min heewidemo dokkado kolaado kormado ne tawno neddo mo gandanda hore ma biidu wonde ala ko bendi dum so wona dine l'islam dum non wadde kala bi wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah astaghfirullah tabi hedem ngal mum ene foti nyaganade mo jurde balde e mojjude battane ne tawno ngurndam mako ene heewi nafore e lenyol gol ngurndam mako ene heewi nafore e dendangal dine l'islam ne tawno eden gandi ko cierno kono kadi o wona cierno jotido e batte ne tawno jodade makko do ene der leydi ndi wona hunde hewnde kala do woni koy dine he dino o wonani te kala do yiya ko dine o yirete o modo conférence uji un peu partout dans le monde ton France ton Belgique Espagne hay leydele arabebe be machallah ko neddo mo ganda horma keptinaado e do bangi dine ko dum sabi non haadani don o mo jogi fondation biete do miroir de l'islam woni darogal dine l'islam fondation o do non ene wayno wona tan do e der leydi he haadi ne tawno ene wodi hen ma won ujunnaaji tati neddo mbadi ha joni inscrire en der odon fondation wala mbien ngoni membreuji en der odon fondation onon ko dine janginta da hen kono kadi ada jangine hen fitram ngollagu ha keba hen golle wala ha ndanya hen ko ganda hor mako financement ne ngollorida hewbe non ko fondation o rokidu financement ji bangi rewbe e bangi worbe hande ene jogi golle men ene mbawani koyo men ene mbawani tigirigi besmugo men taw non ko fondation miroir de l'islam rewda don dum non biden wonde enen fulbe
en jiyata dum don taw en cioggani dum ha nata e der cuudi men sabu dum eden gandi mo wi Cheikh Omar kan eden gandi latima pulagu ne tawno ko don do anyam golido mbotungu dasa kono non hande ne tawno Alla ene rokkimo gedal Alla ene rokkimo daraja o buri darjirde kodo fannu koreji men julfube do ne tawno ben so tawi ji hunde de e njubudi ni Alla yubindiri dum en rodon tuma kambe fof be kewi ko dogde be dogna be dirana joomu be jabana dum tigiriga joni ko Alla wade e mum ko kono kadi be dokkudum gedal be dokkudum teddungal be dokkudum fodde ha kambe so tawi tigiriga joni gedal gal e teddungal gal e fodde de ene fecce ko kambe gadoto fecciade hen dum non enen biiden wonde haadi o do ko biimen te ko biddu pullo te kadi ala ko dareni so wona diine daranaaki changarte biiden wonde so tawi en ji bado ko woy hon non gollotodo gollo hon non jaarowo e fannu social e der goldon jaarugul falla budde en jaldintu joomum en kalat hala mum kadi en gandintu rendo fulbe so tawi won lelibe lulibe ne gagneje won daribe daribe ne jullane waabe ne mako ni dum wadi non alay sago gandinen yimbe be holi gondo Cheikh Omar kan o boyi non invité de téléji o boyi invité de radioji o ma hala par rapport de côté fondation do o ma hala yoga e gede kewde de gandanda hore ma tigirigi de o golli e der leydi ndi ha ciagal leydi ndi kono non kadi ene hasi ene gasa won nanbe dum ene gasa won yibe dum kono non wona mahamnele mamoudou ne tawno kanko bodi heewide wona hala mako golloto golle ko golle mako golloto hala so tawi neddo wayne mako ni ene sipra e basal ene haba e huma binagal bandirabe musibbe teddube heedibe odo foti ko jaggede foti ko tongtede foti ko wallede foti ko nyimnede foti ko tawnede ne tawno so tawi joomum nyimnama tongtama tawnama ene gasa so tawi tongtama tan tongta wobbe be gannanda hore ma ha joni so tawi tongtama kanyum enne ene gasa ma wor ko battini e der diine de ma wor ko battini e der liñol gol dum wadi non o mo norda erango dendangal biyo wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah bawda wonde e jokli windarande conférence religieuse jogordo wadde tonto tradition blues inshallah rabbi tawno ko dimanche le 24 juillet so allah lamdo jabi a partir de 16h ne yimbe be ngarata e kewal ngara e pewal hay goto wasa wajji kinade daro e bowal kadi so joomum ari ma dañ baraji ma dañ Alla dañya baraji sa ari kadi ma andu ko heewi e der diine ma sa ari kadi ma heb hakkille goddo ne haadir tan hen ne tawno kanko Cheikh Omar kan kala do noddi so yimbe be notima dañat njencudi e der wudo noddangu ne tawno kanko ko cerno kono kadi ko neddo mo ganna daawar ma pindo ne tawno gandal e pinal wona gotum neddo ne jogo gandal taw ala pinal neddo ne jogo pinal taw ala gandal kono ron rokede gandal rokede roke pinal wona huude wemde dum tagi non min wiyata mo wonde ko marabu intellectuel de haut niveau non bandirabe musibe teddube hedibe fondation o kala hen neddo jiddo nadde hen numéroji ido afisidi so tawi jokkundire e joomen ina hasima nat e fondation o so tawi da nata e der fondation o ina wayno hewani ko fondation o namdoto carte o ko temedde nay jobata njeeda e der fondation o kono non ina wayno sak ane joomen na bada renouveler so tawi na bada renouveler ko 1000 francs jobata keba o don carte so anati a woni membre ene wodi financement ji jaltoji hen e der odon toma keba financement wa mbata gollade wala wodo do hedma dum ko gedal fondation wi te ko miroir de l'islam ene wayno non ko fondation o kanyum hore mum ko kanyum wadata conférence religieuse jogordo wadde tonto tradition inshallah dimanche le 24 juillet so allah lamdo jabi dum non bandirabe so tawi en jaggi jaguden ko men so tawi en gacci gaccuden ko men dum non hade ma defde jeya a defat nyama dum non hade woddo hutoraade an hutorataw
netawno hande Allah no rokki en be yimbe be gandanda hore ma hande Masha Allah ko yimbe diidi yankobe kadi ko yimbe finambe aduno o kadi ko yimbe be gandanda hore ma so tawi ngi yimbe ene ngodi e laabi di gandanda hore ma poccaki ko Allah e wonde mojjo ko kanyi men ƴewata ha joni itudu ben e diidon laabi battudu men laabi pocci di haani fere yam dum non kanko Cheikh Omar kan ko heno jiya bandirabe musibe teddube hedi beranda be ngurdam onon fof odon biya bismillah mon e odon conférence jogordo wadde le 24 juillet dimanche so Allah lamdo jebi ton to tradition blues taw non ko miroir de l'islam noddi ton dendangal ummatul islam ne bawata arde e kewal ngara e pewal so den yonti non enan kala en biya wonde en garlaw pour mbawen hebde place wuji wana entrée o ko gratuit so tawi den yonti dum non odon nyaaga yo wiobe biimi en be bur hewdo ton kala conférence makko ko demde godde burata wawde arde be ngummo ton to Nigeria Niger ngara be ngummo ton to exterior ngara be ngummo ton to Mauritanie ngara be ngummo e der leedele arabe be ngara do kaldaten do ene wayno hande halifaabe diine mawbe ngummima der ton to exterior ngari machallah njappama ngam tawtarede oron conférence de hande ni yalla dum non bande men teddubi musibam horsube bismillah mon so tawi on ngari ngardon koy jey mon so tawi on ngarani kadi on ngarani e jey mon dum non ngare e jey mon dum non ko onon pori bismede onon pori bismade dum non bodo siki potto bismade wara fat ha bisme ne tawno ko kanyum bismoto dum non eden nyaago geno ne juudata balde Cheikh Omar kan moddina battane mum ne tawno so balde makko juuti battane makko moddi tan ene wayno juutanta ko diine l'islam moddinanta ko diine l'islam juutanta ko leñol ngol moddinanta ko leñol ngol ne tawno fulbe ne ke wiido ko gaccen jiddo bonde bona ballen jiddo wonde wona ne tawno jiddo bondo so dacca mo boni mo bono bonore jiddo wonde o kono jiddo wondo so walla mo woni mo wona wonde jiddo bonde o cierno Cheikh Omar kan non ko woni ko fami ne haadirta ni hen omo jogi non dingire be gandanda hore mako e der WhatsApp he o rana kre min horam mbodo jogi hen dingiraw kala e mon jiddo kala e mon tigirigi ha mo gandanda hore ma en heneni dum yidde jeede e der odon foundation en hasisto yu jokudire men waawa danje fartangi waawde jeede e der odon foundation ne tawno foundation ko nafoore mere mere chaabi do foundation o ko nafoore mere mere woni cierno Cheikh Omar kan lorlirdo cipiro e basal kabo huma binnagal mo kemido dokkado kolaado kormado hande wona hala mum golloro golle ko golle mum golloro hala tigi ne tawno fulbe de kewide yijey wona fotay sabu udumere wona lombo bafal sona sa tawi asli mum ko basal me handirta ni yalla dum non ina hasi hono makko en ene kewi kono baado ne makko ni tigi rigi ha joni eden bawi yide ene limo dum non Cheikh Omar kan ko neddo poddo tongtede ko neddo poddo jagganede jungo ko neddo poddo wallede ne tawno so tawi neddo walli ballowo leñol walli ko hore mum so tawi neddo walli ballowo diine walli ko hore mum ne tawno en ngala ko buri diine men e leñol men bandirabe musibe teddube heedibe conférence o ko dimanche le 24 juillet ton tradition blues Allahu lamdo jabi a partir de 16h onon kala onon nodda hen ne ngaraton ngaron tawtarede ko gandanda hore ma kono nafta on te wona ko nefata on bandirabe musibbe ko gidumo seen mon Ahmadou Koume mudo lolu de Didjeru arno kadi halti de mon gonwole e golwole te tawno ko non yindere de sifri on jaram Cheikh Omar Kan lolu de cipro e basal kabo huma binagal mo gandanda hore ma ko famda hala hewo golle darani do dinde l'islam ha tentini filtundiri e der windare de dum non fondation miroir de l'islam eden ngandi ko konko miji dum pulni dum addi dum e der windere ne dum non fondation miroir de l'islam ujun naji tati neddo be biyebe noddi on conférence religieuse jogordo wadde dimanche le 24 juillet 2022 ton tradition blues à partir de 16h bandirabe musibe tedube kala bi wa shodon la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah astaghfirullah tabite demgal mum ene nodda ne arata e kewal ara e pewal woto hay goto wajjikino daro e bowal ne tawno so l'islam noddi enen kada len poti hebade e hebade e heblade e notitade tigi ne tawno en ngala ko buri diine men gismaram julet
Titonde TV. Titonde TV. Edi jedu titonde koini.